Attack mai na Christian tan ɗon waɗa attacking julɓe pat. Amma ko ngi'aymi waɗi attack mai ɓeddi jonta woodi yiɗuɓe political relevance ɓe giɗi hamɓe ma ɓe keɓa attention Donald Trump. Ayi nane nde o wawi haala kan yimɓe ɗon gaɗa kokari ɓe darna ko ɓe gatta to amma daga reaction mako balɗe ɗe e dow haala ɗum ɗon faɗɗa Christian e Nigeria to daga ɗon bo sai haala kan warti ɓe ɗon tefa attention duniyaru pat ayi nane wala bolwowo haala bandit wala bolwowo haala ɗum ɗon waɗa kidnapping ɓiɓɓe mai makarantaji maɓɓe l'école maɓɓe to amma ayi nde o wolwi haala kan jonta ɓe ɓeddi attack maɓɓe ngam ɓe gaɗa drawing attention duniya pat e dow ko ɓe gatta amma no Donald Trump waɗi haala kan ha nayi o wolwa ka non woodi diplomacy to woodi diplomacy e nder haala mako da hamɓe ma ɓe andi America watta tolerating ko ɓe gatta to da ɓe ɓeddata attack maɓɓe ɓe gaɗanta l'école mi tammini ko ɓeddi attack ɗum jonta ngam ɓe gi attention hanko Donald Trump warti dow maɓɓe hanjum waɗi ɓe giɗi attention mako sosai